gido am jom nyango altine annabi on wali kurlado bindere armando gido am jom nyango altine annabi on wali kurlado bindere armando gido am jom nyango altine annabi on wali kurlado bindere musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daniri filtima ɓaleri buuɗalirumede fere feeñayi windere fen jayiɓatake bindaɗo amde go bowte hitande ujunnaje 25 ɓatake men fati koye gandal alhamdulillahi rabbil alamina en jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkude jeeri e waalo wi kam tan yendew ɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe taweteɓe jokli windere sénégal mauritanie mali gambie guinée diaspora o kala moni popɗo woni min calminima min juurimama min ñaguimama duwaw min duwanimama enen pop en denti en mbi alhamdulillah yo allah ɓeydanen jaam yo allah ɓeydanen suturo yo allah ɓeydanen ndenka yo allah ɓeydanen cellal yo allah ɓeydanen yaajede yo allah yaafo en yo allah rokken judde balɗe tawde battane moƴƴe bi jahi nabil wara sallllahu alayhi wa sallam yo allah lawƴi ɓerƴe ɗe ha laaɓa ɓerɗe ɗe yo allah lawƴi ɗum ha laaɓa ha wiye ceer ha sidagal naafigagal gañam tumago iwa ha laaɓa moni kala wona e wellitare nde tawno sa yiɗi neɗɗo ɓamto tan wonto haaside makko kala nde gonɗa haaside neɗɗo a wallimo jojono ɓamto haaside ko engrais mo haasidini o a haasidontomo tan allah ne ɓeydanamo kala ñande haasidagal ma iwi ha laaɓi e ɓernde ma ha wi ceer ɓamtoɗa kadi o ɓamto sa woni haaside noon komo kasideniɗa o tan ɓamtoto an aɗa ñifa aɗa nuska aɗa ñifa aɗa nuska aɗa ñifa aɗa nuska ɓesgu ma ne nuska ne ñifa teskoɗe tan haaside meeɗa dañde ɓamtare ɓiɓɓe mum meeɗa ɓamto an haaside heɗo ƴeewa so tawi aɗa ɓamti so ɓesgu ma ne ɓamti ƴeewa mo kasideniɗa o holno wayi e holno wayata e subaka kala holno wayata ko deftere ene yeeso ma janga hen ma famin ko heewi o ko allah rokki ɗum ene huɓɓane ɓeyda an a darima ɗa aɗa haasidini ɗum ɗemgal ma comportement ma gueɗe ma laarano mbaduɗon haasidagal ngal wontata ko engrais omo ɓeydo yarude yeeso gam haasidagal ma an aɗa ɓeydo yaride caggal gam haasidagal ma ɗum noon lawƴen ɓerɗe men guitten haasidagal ha laaɓa hay sa faniti wonde haaside walla tini kaari dañi hunde walla kaari wayini a fiɓi seeɗa tan yidde wonde haaside walla anji ɗum keñoɗa ɗon e ɗon jetta allah juula e nabi sallam duttina ɓernde maɗa duttoɗa e wiide ne yooɗi no feewi kamdinoɗa duwonɗamo goyo e gonga ƴeewa fewnide hoore ma ƴeewa jonjoni an hoore ma hono mbayata alhamdulillah eɗen jetti allah eɗen juuli annabi o sallllahu alayhi wa sallam
eɗen jaha toon to wendu Boseyaɓe yumma almuɓe sohna Aminata Guissé e walide mum kala ñande aljuma jewtuɗo hen no waɗi bottari fayodinde bandi fayida noddi sukaɓe almuɓe yelotoɓe tokosɓe taweteɓe wuuro ngo kame serna mumen kala yo joomen gar beltina pittali mumen suka almuɓe ngara ñaama ha kaara jara ha ɗomɗita pofto taw ko ñamde lamde welde sellude defande ha ɓendi ne waɗi tew mum ne waɗi maaro mum ne waɗi ligimaji men jemen jooɗo cooɗo ha laaɓa looto ha ɓali men laaɓa carwe ñaama ha kaara jara ha ɗomɗita kowata galleji mumen alhamdulillah jarama seydi Guissé yo Allah yoɓe moƴƴere yo Allah yoɓe moƴƴere ñamminowo yimɓe ñamminowo yimɓe koltinowo yimɓe cafrowo yimɓe konnowo yimɓe o hay goto ala jobdi mum so wona Allah subhanahu wa taala ñamminowo yimɓe ñamminde neɗɗo guittamo e heege mbaɗamo e haaranduru allahu akbar ñamminde neɗɗo guittamo e heege guitta fittandu ndu Allah waɗe makko ndu e heege tawno fittandu huuli ko heege sali ko heege ndu fittandu Allah looye makko so maayi ɓandu ndu fayi koye nder leydi fittandu ndu faati koto Allah subhanahu wa taala ndu fittandu dokkuɗa neema ñamminɗa jarnuɗa alhamdulillah ndu fittandu hondu e nder ɓandu koltinɗa alhamdulillah ndu fittandu honnandu e nder ɓandu konnuɗa e nder galle a bandam a heeɓi martaba a heeɓi towal a heeɓi martaba a heeɓi towal Allah waɗima ñamminowo yimɓe Allah waɗima koltinowo yimɓe Allah waɗima cafrowo yimɓe Allah waɗima konnowo yimɓe a heeɓi Allah a heeɓi aljanna ɗum woni dewal Allah mbadde dando faade moƴƴere mo Allah haalata ko ɗum ɗo tan mbadde dando faade moƴƴere wona uddade suudu tan ne fooɗa jabe walla ne tuƴƴa darɗe ko wallude jiyaɓe Allah ɓe tagi ɓe Allah addiri men aduna ko ha ballodiren ha nafodiren ha nafodiren ha jiidiren ha jiiɗodiren ha moni kala dañoɗo heedani goɗɗo o moni kala dañoɗo heedani goɗɗo o ko ɗum woni ko Allah subhanahu wa taala sohla e meɗen juuloyde men dental nde ko ha moni kala dañoɗo heedani goɗɗo ko dañata e baraji ko e ko dañanmi ko e goɗɗo dañata ko ko goɗɗo daña ko fo rendine jowane goto jowane goɗɗo jowane goɗɗo ɓuura wadde keewal e gaga goto so telɗi dental ko yurmede ñamminoɓe yimɓe ɓe holtinoɓe yimɓe ɓe safroɓe yimɓe ɓe honnoɓe yimɓe ɓe ko Allah jogui jabdi moon nanga bande en konna ɗum e galle ma fittanuma ne yaaji ne lakkiti mais nene honnaɓe ne gandi fodde ene ɗofti foof ene toppiti foof woto bonnu haydara beele ɓernde ma wasa ummade aɓe balluma e rewde Allah kono aɓe mbasa walluma rewde Allah konnaɓe ɗoɓe konna ɗo wona kamɓe jeeyi ɓe duttoɓe bonna teni sa haali wonta haala mbima saabu ko an jeeyi hande ko ɗum ɓuuri hewde rewde a yiɗat rewde Allah yimɓe guittuma hen so en kaldata gonga yahata se mbimoni fo e muɓɓu hunuko mum aduna men bona sa yiɗi rewde Allah aɗa ñammina yimɓe ɓe ñammintaɓe saaha goto kaala jomin wooda no jiiri ɗum taw wona noon ɓe bonnanma dewal ma Allah so ɓoyi gonta bonɗo tawa wonano bonɗo kaaride change kaaride waylima kalde neɗɗo wayli ƴeew ko waylinimo holko Allah subahana wa taala wi en Allah wi ko waylata haydara so wona mbayloɗen ko enen tan mbayloto kono no wayni waylata ladde nde toɓoli ɗi koɗale ɗe gurdam men cellal men doole men hattan men haydara Allah waylani ko enen tan mbaylata taaridi men mbaylen gonka men mbaylen jaɓɓe men Allah wayla nde mbayluɗen ladde men Allah waylani men hokkere are men Allah wahlata yimɓe ko yimɓe mbahlata koye mumen
ɗum noon ñamminowo jarnowo cafrowo koltinowo kalde o wayli woto mbiye kaari waylima sabu o dañi walla sabu o nattama walla sabu debbo makko walla sabu naggam walla sabu sehil makko ala ƴewtuɗe koye mon ƴewtuɗen koye men aɗa hodde neɗɗo omo ñamminma omo yarnuma saaha omo holtinma saaha omo safruma o fini suba goto wahlo woto ƴeew ko wahli ko ƴewto hoore ma mbimi neɗɗo foof yo janngu ƴewtade hoore mum ɗum woni gandal fulɓe mbi neɗɗo so yani woto ƴewɗo yani ɗo yo ƴeew to ferguitiɗo kaari rokkanma ñande kala kaari natti rokkudema ƴewto beele kaari caɗele keftakimo beele kaari teddani beele kaari hande o ko hefti kam ko heftaki kaari walla min wona e am woni walla holko mbanmi kaari holko mbimi kaari miccoɗa sa miccima tan ka joom hakkille ma dañ ka tikkinirani kaari walla ka felirani kaari walla ka wirani kaari wahlima walla kaari wonti bonɗo neɗɗo moƴƴo wontata bonɗo so wona bonɓe ɓe mbattamo bonɗo walla ɓe mbattamo neɗɗo bonɗo ɓe mbattamo boroɗo walla o rentoɓe tinnoɗen e koye men no moƴƴi Allah walla en kala mo ene waɗanma moƴƴere duwona ɗum woto yettu ɗum ni duwona ɗum baɗowo ko moƴƴi duwante ɗum noon yumma almuɓe fedde mum en duwima yo Allah ɓamtu yo Allah reen yo Allah suur hisna bi jahi nabil wara sallllahu alayhi wa sallam hande noon ko foti yewtede to banggue actualité ji ne keewi fo koye gandal tawno humpitade ɓuuri humpede eɗen gandi ñande alarba jawtuɗo henno ko pollugol laamu woni ko waɗi toon to leydi Guinée Bissau ɗum ko caggal nde ɓe mbaɗi orgal sungoji mabɓe ɓe gayni ñande alet nogas e tati lewru novembre maydiɗo hen ndu ɓe jeehi suɓoyade jogoɗo ardade leydi mabɓe Guinée Bissau jencude ndi fonno yaltude ko alhamisa jawtuɗo ñande alarba nde pollal laamu waɗi taw koye fedde koninkoɓe Oumar Sissoko Embal hooreji leydi jaltuɗo gonnoɗo e fadde jencude ndi kañumne nanga hen e lundiyankoɓe waddannoɓe mbiya hen teep e ballal woni hooreɓe leyɗele ko wayno Congo Brazzaville Denis Sassou Nguesso ko wayno Côte d'Ivoire Alassane Dramani Ouattara ko wayno Bola Tinubu Ahmed mo Nigéria ndewi les ne dogen koyɗe jaam heedanen caggal Sénégal mo Bassirou Diomaye Faye beele o gonnoɗo hooreji ndi wawa accitede yalta leydi ndi nde accitimo o yalti leydi ndi ñande aljuma o jofi Dakar laamogo leydi Sénégal hawre ñande hen hoore jaggoɗo leydi Sénégal Ousmane Sonko ne wonno toon to sursardeji leydi Sénégal e nder haalande nde haali ko fate banggue Guinée Bissau e sifa haalande he kanko gonnoɗo hooreji leydi Guinée Bissau Oumar Sissoko Embal garɗo moltade leydi ndi Sénégal o nangiri haala ka wonde hoore jaggoɗo leydi ndi bismakimo e leydi ndi saabu haalande ɗiɓi waade kono ɓe jaadani e makko ɓe jiiɗa gonangal makko ɓe jiiɗa kene herƴinaɓe e Guinée Bissau bismimomo ko hooreji leydi Sénégal hoore jaggoɗo nde haalande mum wayino comme o wona bismaɗo Denis Sassou Nguesso mo leydi Congo neldimo laana ndi woowa o fayi Congo Brazzaville o saako toon o woni
caggal mum laamu militaire joɗima transition pour hitande militaire toɗɗima hoore jagorɗo nogas e jeetato jagorɗo toɗɗama ɓuren hewde ko civil en wona mintireɓe so wona woni poste uji ko wayno armée jagorɗo konu ko wona ɗum ko CEDEAO yowi Guinée Bissau kono ñalawma altine hande délégation Guinée Bissau ene hen hoorejo leydi Sierra Leone ne hen Togo ne hen Sénégal e woɗɓe ko délégation timmuɗo ma mbaw yettade altine hande o toon to leydi Guinée Bissau ɓe mbawa yewtidde e laamu joni joɗigo Guinée ngu kono ɓe jewtide kadi e pelle dawriyankoje taweteɗe nder leydi ndi saabu ne jogui jagorɗe gonnoɗe gouvernement Sissoko Embal nangaɓe ne jogui hen dawriyankoɓe lundinoɓe laamu e mbaalu jaggaɓe ko ɗum ko hanki o guila heccanki société civile pelle darniɗe haqqe innamade ɗe leydi Guinée Bissau erima yo accite ha laaɓa ɓen nangaɓe jencude sumgoji bannoɗi ɗi fellita saktede gañiɗo kala rokke kono ɗum wawata latade ko wona ɗum ko seppoji toon to Guinée Conakry to Sigri jeeyi sababu ha jibini mayiɗo goto ma en garta e on kabaru so haaji jomiraɗo kabaru goɗɗo mo jiɗɗen arde nder leydi Sénégal ko toon to Pikine kanko on mbiyetenoɗo Bakary Badji wonno ko 17 lewru mayduɗo hen ndu caggal nde o humanno debbo ɗimmo omo jogui jeewo makko kanko omo yaara duuɓi 67 jeewo makko ene yaara duuɓi 51 kanko wiyete ko Bakary Badji debbo makko wiyete ko M Koli ko on fasnugo ndiyam ha fasi omo woni ɗoyngol makko omo hoyɗa paace makko ɗam ndiyam gulali makko e luukali makko findini suka mabɓe worɓe ɗiɗo omo jogui sukaɓe jeeɗiɗo omo jogui debbo jeewo ɓiyi ko biyeteɗo DS Badji mo duuɓi 29 e ɓiyi ko goɗɗo biyeteɗo A Badji mo duuɓi 23 ɓen nde gaari to on ɓorti kanko kala mbaddi hen nayimo to suudu safara nde ɓe jetti toon ɓe bahliti haala ka ɓe mbi o yinno ko duppude hoore makko wurfe makko ndiyam gulɗam o mayaji ko safri ɗon seeɗa ɓe gartirimo galle koddiɗo mabɓe ko sehil mabɓe ene wiye Has Ndiaye o woni ɗon balkon seeɗa hunde ne ɓeydo bonde ɓe nayimo to hôpital Idrissa Pouye mo Grand Yoff ko toon o wasi fittadu makko ñande 24 novembre ɓe nayimo toon docteur ɓe e police caggal enquête mo ɓe mbaɗi ɓe keeɓi haqiqa ko duppaɗo o duppira ndiyam gulɗam enquête waɗi noon ha tawa ko noon woori debbo o mo M Koli duuɓi 51 e ɓiyi ko DS Badji duuɓi 29 e ɓiyi ko A Badji mo duuɓi 23 e musidɗo mabɓe ɓe mbaddi maalde wonde o yinno ko duppude hoore makko Has Ndiaye ɓe kala mbaɗama deftere ne tawi nder kaso kanko noon o yalti aduna o wasi en fittano makko musiba goɗɗo baɗɗo toon to Diourbel ko musiba kamniɗo no feewi kala ko jiiɗen e rendo men ne jogori sofnude en yo dañ fedde darinde haɓo ɗum walla so ɗum waɗi ɓe jalta ɓe kaala hen ɓe ñiŋa ɗum ɓe pela ɗum ɓe bonnita ɗum
ɓe kolli ɗum jeeya kay amen ko 15 gorko nanga hakkunde alhamisa jawtuɗo e aljuma jawtuɗo kamɓe kala ɓe tawi nder kaso holko jeeyi sababu nanguedeɓe ko telfoŋaji ɗiɗi janguinowo gooto alqur'ana hay somi haalani inde nde ko inde nde fuɗɗo ɗo jiite mo duuɓi 63 ko telfoŋaji makko ɗiɗi gujja telfoŋaji ɗi noon wolɗe o tuumi yo gartir kolliti wona kañumen o felliti noon nawdeɓe yeeso lawol kono wanda holi ɓen o yeehi to police o joƴƴini toon wullitago makko wiyete plainte nde police arani biyeteɗo F Gueye mo duuɓi 20 suka gorko on waɗa entrosé hakkude police nde namde ɗe nguli jaw on felliti qirlade ko kañum wujji téléphone o kañum wujji téléphone aji ɗi tuma nde ɓe gondanno on nani koɓe debati gorkati en tuma nde ɓe gondanno ɓe gayni kañum wujji téléphone aji ɗi nawi caggal noon nde mode passe uji ɗi guitta e téléphone aji he tawa ɓe jogui ko groupe WhatsApp koɓe 19 worɓe kanko on gorko mo duuɓi 63 woni mawɗo mabɓe e jiite o jogi duɗal hen ɓe kalata gueɗe mabɓe hen mbaɗata gueɗe mabɓe hen goto ne jogui VIH sida ene ƴetta traitement ji muɗum noon tawama e mabɓe laafaji kewɗi ene moftiɗi ɓe gondirta losko yañgo waɗa hen hewɓe mabɓe 13 nanga ko ñande alhamisa goɗɗo biyete M Ndiaye on ne jogui ko duɗal nanga ko ñande aljuma nde kamɓe foof ɓe ndendi ɓe goni 15 neɗɗo aɓena mbaɗa garde à vue to Diourbel ɗo hande altine hande o ɓe darato e yeeso procureur ngam ƴettude visa ji mabɓe faade toon to kaso bandamen ɗeɗo gueɗe cofɗe gueɗe kamniɗe en hamni hay haalte kono koma haalide yimɓe ganda ɗe gueɗe ne mbaɗa aɗe mbaɗa an baɗowo ɗacca wadde an miijiɗo ɗacca wadde saabu funtude cukalon goron ene wonda e mumen hunde hulɓinide ceer eɗen gandi ko Allah haali e wonde luuɗowo ɗeɗo gueɗe karmuɗe eɗen gandi ko halkuno Sodome e Gomor leydi Égypte yimɓe annabi Lot taƴitande leydi tan suutede ha dow wencite wonnoɓe dow gonta less ko debati gorkaten ñaƴanno ɗon en gonda e koye mumen ne ɗacci rewɓe on annabi Allah ndenela e mabɓe walla wahya e mabɓe ene haɗaɓe o bone moɓe mbaɗata ɓe pamɗini ɗum ɓe usti ɗum ɓe lesɗi ɗum ha Allah neli malikaji yo ngar kalkaɓe ɗin malikaji ne ngari ɓe cikki kay ko hoɓɓe worɓe ɓe dañi hen bone kamɓe kala ko tagui taƴi tan nde leydi taƴede suute tan ha dow haydara rufani hunde fof wencite way tan kono laana ndiwowo yaade ha dow tan wencite taw yimɓe ne hen aka fayi leydi yimɓe ne gulla ne luuka tan leydi feeco tan ka loowo nder ka udde leydi ndi udde tan yimɓe keddo nder leydi ko ni wano holko addi on musiba gondigu gorko e gorko hande aɗum fatta wona e nder kasoji ɗi saabu worɓe soɓe keewe nokku tan so rentaki on salte wooda battuɗo wadde ɗum wooda battuɗo yettade sukaɓe worɓe walla wooda battuɗo yaade ne ƴeeɓoyo sukaɓe worɓe cukalel gorel noon
sa watti yettade ɗum an gorko so ɓooyi watta ko dañde tuuyo kañum ne watta yettade goɗɗo wonay haqqille mum psychologiquement wontoya ɗum ko gueɗe ɓurɗe bonde gueɗe ɓurɗe jasde e gueɗe ko gueɗe ɗe potani yonnede ko gueɗe potani moɓɓanede hunuko kala ɗo tuuya ma tolni kala ɗo jarabi ma tolni kala ɗo seyɗani ma tolni kam wiyede kam a nanguidama e debbo walla riddama e suudu debbo walla riddama e tarode debbo walla fiyama e suudu debbo ɓuuri kam saɓorde kam no fotiri foof e wiyede a nanguidama e gorko hono ma wala hawla wala quwwata gonnoɗo hoore jagorɗo leydi Italie mi yejjiti inde nde seeɗa neɗɗo jalniɗo no feewi nde suka debbo goto marocain wimo o waɗi ɗum viol haala ka yetti tribunal o wi kanko wiyete o waɗi debbo viol pour makko wona hunde jalnide wona hunde hersinino ko so tawi o nanguidama e gorko hono makko wiya o nanguidama e mum walla waɗi ɗum viol ɗum ɓuuri o hersinade kono ni o rewat ka o ha laaɓa o rewi ka o ha laaɓi tawa ko fenade kono wi ɓurnomo hamnade foof e on ka ɓayde koye debbo tan tumda ene saɓori to makko ɗo ɓurno hamnade ko tumde e gorko hono makko hande o noon e nder rendo men e nder gonka men e nder leyɗele men hande gorko e gorko ɓuuri wontude seyɗade e hakkude debbo e gorko e debbo so tawi a joguima sukaɓe aynuɓe wattimaɓe haqillaji hetto koɓe kalata ko so tawi aɗa jogui suka mawɗo battowo yaade sukaɓe tokosɓe ɓe haajumo waɗima ko kuugal riddumo yo yaltu nokku ma so ani o bonnat sukaɓe heddiɓe yewtere yertere wotere ñawde ene wawi ñawnoyde guerte keddiɗe foof yertere wotere ñawde ane wawi jeyde sababu guerte keddiɗe fof ñawa kanko goto ene jeeyi sababu o bonna cukalel gonguel ngel ne ya ha watta tuyede ɗum watta bonnude gonguel ngel ya ha watta bon ni pelle gorkati en jibinirte e rendo ha mawna sukaɓe worɓe waldoɓe hewɓe so ɓooyi woda paɗɗen ko boni guila e kasoji ɗi guila e nokkuji ɗi guila e foof ko ɗum soɓe ko ɗum bone ko ɗum musiba ko ɗum halkare ko hunde sofnade ha sa takki neɗɗo ko debati gorkati an sari ene fiima an Allah e mum sofde Allah e mum bonde Allah e mum bonnede jeeneɗo yahata mbiya o ko peede o ko debati gorkati ene jeeyi sababu lappedema an to banggue sariya an mbino sa addani seedeji laaɓɗi walla a addani dalil laaɓɗo ceer Allah e hunde bonde kono hande aɗum fatta dessin animé ɗi sukaɓe larata aɓe nanna ɗum hen film aji ɗi aɓe nanna ɗum hen coftal ɓalligal aɓe nanna ɗum hen musique o aɓe nanna ɗum hen dente ɗe aɓe nanna ɗum hen hande en ji e nder windere nde wonɗo documentaire uji mbaɗa almameɓe waɗaɓe ɗum wonɓe ɗum ene gardo ɗin jumaji en ji ɗum ɓayde en ji almameɓe rewɓe to États-Unis Amérique ha to France almameɓe rewɓe en ji almameɓe gorkati debati en firti hande kalɗo rendo woni aɓe jiiɗa nannu ɗum ɗon ɓe nanna ɗum ɗon yo hunde yah kala ko ene nawra hunde yeeso yo yaa tan yo ɓamto ɓayde aduna hande ko aduna haalis ko gueɗe neɗɗo ɗe foti salnade hoore mum saabu wona e ndimako jeeya gaga diine o gaga kaɗal Allah ngal haɗi ɗum de an hoore maɗa an gorko e hoore mum aɗa foti nefde ɗum ciisa ɗum saabu ko ɗum way tan kono hunde wonde ni way kono ko neɗɗo kangaɗo mo nanguiɗa kangaɗo ni ene waɗa gueɗe ɗe beltuno ɗum hen
yo Allah dandu en e ɗe gueɗe ya rabbal alamin. Ko actualité ji, ko actualité ji hande ne keewi. Hande ko ñalawma ñande goo, kala ñande goo décembre no octobre rose woni ñalawma haɓade cancer de sang, cancer de sein woni rafi endi. Ko noonne mois de décembre ndu lewru darindo hande ndu woniri lewru haɓade VIH sida. Ha tenti ñalawma hande o goo lewru décembre ko ñalawma haɓade VIH sida. Ko rafi kawɗo windere nde, ko rafi kamniɗo, kono hande kadi ko rafi gurdeteɗo. Aɗa wondude rafi o, aɗa ƴetta traitement ma ha rafi o majja e nder ma hana taw wawde rabde. Sabu ne jogii poɗɗe ɗe ƴettata, aɗa jaa hana taw wawde rabde. O jeeya koye rafiji chronique, ko wayno diabète, ko wayno cancer aji, ko wayno hande woni rafiji tampinɗe yimɓe, ko hen o jeeya. Ko rafi gurdeteɗo ha mayde, hankadi ƴettata tan ko traitement maji. Doole makko noon ene gusti, sabu holɗum yimɓe mbatti ƴewtoyade ƴiiƴe mumen. So tawi ne gondi en mbatta ƴettude leɗɗe mumen. Sa ƴetta leɗɗe ma feeñata e ma, tampintama, o hoynatama, aɗa wurdude e makko ha mayde. O wayi tan kono rafiji keddiɗi ni. Kala rafi mo tinɗa law, a watti ƴettande ɗum leɗɗe ma, a watti ƴettande ɗum safara ma tan ma dañ. Way kono jaben ni, sa tini tan a renton ƴetta safara ma. Non sida way, non jabel way, non cancer aji ɗi mbay, non rafiji chronique ɗi fof mbay. tuute mum laaɓata, laarde mum laaɓata, ñamdude mum laaɓata, leldade mum ha weeta raɓata, sudduɗa e mbajju goto raɓata, memodirde e mum raɓata. Ko ƴiƴam tan walla maniyu. ɗum noon ɓayde ɗon yettaki, hay ɗon wonɗo yettoto e nder safara makko ene wawi wasde yettude nangudema. Fof koye actualité ji bandaɓe. Altina kala ko gandal, gandal noon heɓoto ko gila e nder galle, gila suko o yahani école walla duɗal. Suka mo jibinɗa o foti ko gorko, foti ko debbo, gila e nder galle ma ɗo o suwaya duɗal walla o suwaya école, ko ɗo henna o jangguinte. Hol jangguinowomo? Yum makko e bam makko e gorgolaɓe makko e mawniraɓe makko e kayiraɓe makko, eɓe o hodde galle, ɓe o hodde wuuro, ɓe o hodde leegal. Suka so boni nedi ko ɗo yalti. Suka so boni nedi koye mabɓe yalti. Suka so boni hunuko koye mabɓe yalti. Suka so boni no ñamirta koye mabɓe yalti. Suka no boni no lardirta koye mabɓe yalti. Suka so woni naafige koye mabɓe yalti. Suka so woni gujjo koye mabɓe yalti. Suka so woni peno, woni ƴettoto, woni kaalowo haala janan ka gila cuga koye mabɓe yalti. Worataɓe wordade mabɓe tan dokku ɗum suko. Sabu hanki mawɓe men ko nehannoɓe suka, jangguina suka wawde haalde, wawde laarde, wawde jooɗade, wawde ñamde, wawde ɗanade, wawde pop. Hanki suka ne jangguine. Kono hande ɗum fof en goppi ha laaɓi. Daron hande rendo men ngo. Hanki wonka suusa wiɓi ɓayde baba galle ne jooɗi, walla kayiraɗo ne jooɗi, walla goɗɗo ne jooɗi. ƴettade ɓiyum, hudde ɓiyum, yennude, haalde woni konguɗi ɗi ganduɗa so naate ɓiɗɗo o ene wawi rokkoyde ɓiɗɗo janggo wiide noon, ɗum koko haɗano. hande aɗa fijja e ɓiya ha ɓoya tan mbaɗani hello, an tan cokkamo ƴettore, walla an cokkamo konguel, o wiitoma guel konguel tan jala. Aɗa jangguinamo haalde ko boni, kono a jangguintamo haalde ko moƴƴi. Ko tinɗen hande ko hewɓe jangguinta ɓiɓɓe mumen haalde ko moƴƴi, jangguinta ɓiɓɓe mumen haalde ko boni. ƴettade en, toonje en, kangaɗo en, cofgal en, wi o ko cofɗo, o ko bonɗo, o ko naggam.
aɗa wiya ɓiye yo wi noon goɗɗo mo jiɗɗa yo toñɗumo walla mo jootiɗa o kono a janguintamo wi kaari ko joɗɗo kaari ko bawɗo haalde kaari ko joom mooso kaari ko jonta a janguintamo ɗin konguɗi janguintamo tan ko konguɗi bonɗi so mawni o jogo konguɗi bonɗi laarama puttinama guite ɓiñamo kanguel ɓinguel ma guel guel laarma guel futtinma guel guel ɓiñma ko ɗum gonɗa e janguinde guel aɗa joddi sehil ma debbo oɗon ñoha woɗɓe oɗon kaala woɗɓe angel takki sara moɗon angel jangga haalde wawde ñohde wawde haalde haala jananka wawde ɓiñde wawde furƴinde wawde foɓɓude kelle wawde weddade guite dow asaman artira e nder leydi fo ɗon janguinde guel cukalel école ɓurɗo bonde école aji koye nder galleji ɗi duɗal ɓurgal bonde duɗe koye nder galleji ɗi rewɓe ɓe mawniraɓe gorgolaɓe kaari hande fof ko ɗo duɗal ɓurgal bonde duɗe école ɓurɗo bonde école aji ko école nder galle o hande ko o bonni sukaɓe wona école gonɗo école o wona duɗal gongal duɗal ngal toon ko jangde tan so joomum gayni arta galle kalde suka o boni wona école boni o boni koye nder galle he saabu école mo ponɗa janguindemo e galle o ko école gofɗamo janguintamo galle to ko ƴattoje ko kuddi ko jennoje ko purƴinali ko beddali ko tikkodire ko ɓiñodire ko ŋoɓodire ko findene tikkodira pina aɗa tikkodire nawle aɗa janguino ɓiye piya aɗa tikkodire joom galle ma ne tikkodire ma gonɗa koye janguinde mo pina aɗa ƴatto aɗa huuɗa aɗa duga aɗa janguina mo saabu o sikkata ko ɗum woni gurdam naata e hoore o wontuma automatiquement ndaron kala no yumma waɗi ko noon ɓiɗɗo heewi wadde walla kala no baaba waɗi ko noon ɓiɗɗo heewi wadde sikkata kadi ni ko ɗum woni gurdam taw wona noon wayi hanki mawɓe men ɓe aɓe janguina suka sa fini ko adi foof sulmo salligino juul sa gayni salmin ɓe poɗɗa salminde ɓe foof sa gayni yar kafe sa gayni janggoy walla wakko jalama walla wakko sawruma walla wakko ɗum ya rewe dawoɓe kala ko wona haajuma a natta hen kala haala ka toɗɗakima a yahata hen kala ka alna e mum gandal a darta ko hen ni mawɓe men ɓe hanki mbano suka suusa futtinde mawɗo guite suka suusa joddade mawɓe ha mawɓe kaala suka o yedda walla nanna hen ɗemgal waɗanma tan ko heɗade keeɓa hen gandal keeɓa wuuro ngo no ardi keeɓa mawɓe ko jiidi keeɓa foof ko yaari keeɓa foof andude no yaari so yimɓe ne ñaama kofoɗa coɗɗa nangga lahal ngal a memata pawdi a memata haydara a tukkat geenol ma ngol tan aɗa ñaama aɗa ƴakka ɗigga aɗa moɗa tawa salɓotako mawmen hanki jaɓata neɗɗo ne ñamani salɓo hande no foti sukande ñamata ne salɓo so wiɗi longuere hunu kan on nani mbaɗami ni way kono rewandu ni wona koye salɓade tesko ɗe ene nefni ne hamni hanki saɗa ñaama a suusa rufde hay gabbel maɗo hande noon subhanallah somi ñaami ɗo gayni way kono ko hunde hulɓinide jeeya neɗɗo ñaama rufa heewa so fi longuere hunuko ko heddi ko koye leydi fayi kalde ñaami rufat hanki mawɓe ne kaɗe suka hanki ñamde ne rufa a suusa hay sa hookama bombo walla garnat a suusa ñamde aɗa rufa ko ñamata ko fayata tan koye nder reedu ma to yerdema ɗo guj a suusa a yarat seeɗa tukkirɗa seeɗa saɗa ummo a ñaagoto aɗa ummo gummoɗa mi haari aɗa ummo gummo ko teddugal so bamma noddima gara ha jettoɗa sara nufuru makko ɗo sara hunuko ma tukkaɗo nufuru ma o haala taw goɗɗo fotinani mo nelma o kadi jeeya ha jettoɗa ɗum tukkoɗa e nufuru mum kaala taw gortinani kono hande hol baɗowo ɗum ko école ko duɗal ko école to debbo o to gorko o foof ko école wonno
kono hande on école to woni se mbiya mbiɗa e duɗe ɗe nehata école aji ɗi bonni en gilɗi ngari sukaɓe mbahli naggam wona noon ko woni noon ko koye galleji ɗi ko en nehani sukaɓeɓe en jangguinani sukaɓe wawde haalde sellinde ɗemgal mum andude ko haalata andude ɗo haɗata waktu mo ɗanoto waktu mo finata mo joddoto emo joddotako ko ponmi jabade komi fotani jabade ka haala ko min jeeyi ka haala mi jeeya so neɗɗo ari mi anda ummade guila wiya ko heɓe ummo so neɗɗo ari mi adda ndiyam mi rokka ɗum mi salmina ɗum mi tesko ɗum ñanon somi fotti mi anda ari no gallamen banda men so buuɗal yurmede feri feeñi fe jeyɓatake musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah ñallanen musibam tedduɓe